wane kam lang ana ni boy cek man kadani en tout cas gisee ko wax man de sama paa bi saw paa baax la moom laay sànni sama carte an ngay ndaka mi sama gañi mbokk yëpp mi heɓi wiwiw tan mi laami muuro ngo andu affaire ma feewi de mi waɗante feere mbaɗa feere daña pour courant yow moom xam naa ne a faami mu ne mën a wax gisee naam yow dëkk bi kenn du la ko jox mi heeɓi koyngal ñeñalngol mi rendini ko koye ɓiɗɗe joni kay sokoyam wonde wat boy ay suga yo ƴeewat ko nafoore muɗum saw de paa saw paa boo xam naa ne moom lañ gën a maanu an mata yow moom xam naa ak beneen paa bu tuuti bi kooku moom suwar rek ande boy ande ka anda boy somo mbiyata woni koyam so wonde koyam somi funti ɗum kadi mi homti ɗum heeɓi ɗum ayo o lamata ko ɗo de mi haalama hanan o lamata ko an assalamu aleykum lamata ko ɓawi jaggo ayan kagar ɗon o lamata ko min sani sama karte ko mettis an baba kala bab ustuka haala wona man ana wayno ɗo señora mane gisee bu leen def man ka ngane fole ana ko min baba dem leen fole saw bu def ni on sababu ala dem leen jël wallahi man baba kala saw la sani lawa pa saw men man pousse leen buru ngo man nga jowa ci la buru ngeen sa bir so wa ci mi la buru dara yer tan babgal an min kam baba min ko o min waydu man o min waydu jël sama ka dem leen way ceddo man pa saw mooy gën dëkk man sama carte pa saw la wasani mettis pa saw mo trop mettis ne lamum i mbon lamum per ngeen xuloo waay mettis lamum way den saway way ci la buru saway man taxawal taxawal rek taxawal man taxawal yéen bu ko ngeen bëri problème hol hal sama carte pa saw la wasani man wa soxol ñu dëkk Touba fi paso jeexa ɗo paso jeexa ndimago hay gormu hayo affaire ndimago ala wona ko jeexa mi jeewu Allah min sini suwar way affaire ndimago mo yeyer ngu ndimago non ko golle balle ko do a wawa belelele jamma ñalo mbiyaade way wonde do lamu mané so wuro ngolo muro yeen ñaar ñep kenn du ko ci jox kenn ku jidaw ndax ay magum caaxaan kat ngeen o way ko o way ci lamu wuro bu sama mat o way ci lamu wuro man bu sama mat o way ci lamu wuro ko pour muru o way ci ala wana pour neto mané an boy kamɓe fof on kalni kamɓe fof mi haalde maɓɓe kamɓe fof ɓe ndenti kamɓe fof ɓe jaaɓi wuro ngo fof kamɓe fof ɓe ndenti ɓe jaaɓi hay gurel to Sinthiane min jeehi mi haalde maɓɓe aɗa andi wuro yiɗi ko jaam e baba gelle e babam Guissé kamɓe noɓe poodinirta ni welani ɓe nehaka ko haare ɓe nehaka wuro ngo fof noon wi tawde an ko jaam noddata ta noddade leñomago nodduɗa tan ko yimɓe fof ko gotum yomɓe fof ndende joni noon wimbo fe wuro ngo fof renti ɓe mbi ala moɓe koole wuro ngo so wona an wallahi kaali an wuro ngo wiye kamɓe mbimami wuro ngo fof renti eyyi mbi ko an ɓe kooli eyyi eɓen to noon to grand place to noddunoɗen batu ñanden wuro ngo fof nan ɗon renti ni fatma ngaraɓe ƴetta ɗum ɓe pawa e jungo ma mi jaɓat ñokotoɗa jaam aɗa andi ko tagi mi jaɓat min ko wuro ngo ɓuranimi fof min ala mo mbiyanmi o ko yam jeeya ou bien min hay cukalel no wawi darde cukalel haaju cukalel hay cukalel sukaɓe diwi soɓe mbadde e wuro ngo mami serdaɓe goto mi fuddo yaade haajam ko keppumi ko mami serdaɓe saka mawɓe noon no mbaɗɗa ɓe jiiɗum e ma ko mawɓe bonɓe neɗi gonga ɓe mbi suka bonde neɗi e mawɗo bonde neɗi foti so mawɗo bonde neɗi fotani woppede e wuuro suka bonde neɗi foti ko nehede e wuuro eyyi ar min kam mi jaaɓi yon dal baba eyyi yo Allah jaab kalifa amin fof fawama e juuɗe ma amin yo Allah hoybin noon ha hoyba amin ha wasa tettude amin garti jam ko adi fof nde min naati wuro he wuro ɗe e nder wuro he galle o e galeyel e cuurel yo e cuurel min jiidiri e sukaɓe wuro ngo min e kaalido kamɓe jeunesse wuro ngo ɓe kawri ɓe keeɓino wiide sah ɓe jeeyino ha galle ma an baba galle ɓe tawanimo ɗon
ɓe tawi ɗon ko sukaɓe ma ɓe kalde mumen ɓen mbi kañumen goni koto banggue ma ɗum jarani noon affaire woote jarani affaire kartal kala baɗɗo affaire kartal ko kamɓe jakata gooriya sukaɓe goorira so sukaɓe so jeehiɓe goori kono dañoɓe hen gacce ci junguro dal ɓe jiiɗi wadde ɗum koye junggo yeraso kamɓe fof ɓe mbi ko yero ɓe jaaɗi nde wan noon yeroɓe mbi ne heewi jaam onon oɗon keewi probléme te minen min jiiɗi tan ko jaam min jiiɗa caɗele min jiiɗa kala kene adda e leydi he probléme walla kala kene adda e wuuro he probléme min jiiɗa leñama ko moƴƴani o ko ñeeño o ko naggam o ko ɗum ɗo ɗum yahani minen min jiiɗa ɗum min jiiɗi tan koko feewi comme no kaldirta tan Oumar wuro ngo e hoore mum yewtidi e hoore mum yewtidi kadi e jeunesse mum yewtidi e sukaɓe mum onon mo ƴettuden mbiɗon yo won joom wuuro hono Yero Sow o foodani ko dental ngal dental o yiɗi o foodani ko intérêt wuuro ngo o yiɗi wuuro ngo feewa o foodani kadi ko intérêt manam yimɓe fof wona yimɓe leñol gotol tan eyyi ay assalamu aleykum an ka message ala ko goyta ka jingganaɗo an oɗon gandi wuuro ngo boy onon no mbaɗi ségrégation de ala non oɗon walla golle de o élection mo bonnuɗo on mbaɗi élection corrompiɗe ko wuuro ngo haali wona minen wuuro ngo fof haali te ko wuuro haali ɓuri ko neɗɗo haali ero wawa wonde ɗo joom wuuro koyngal gotal ɗo koyngal to ɗum wonata joom wuuro yonanimi kadi so woni joom wuuro hoto heɓata ley o joom wuuro ma heɓa fal heɓa guesa heɓa jeere waal leyɗele ɗe fof minen je mam ƴew hoto heɓata guesa so ko noon pourquoi jaadumi hen sukaɓeɓe ko ndendi te kadi min mi wattindima yadde sukaɓe kan way par ce que sukaɓe goni coɓoji hande woni jaali janggo way sukaɓe kamɓe goni janggo wuuro ngo wadde kala koɓe ndendiɓe pewji mbeɗa yaadi hen so ya jogore jaam amin ni tan woni so heeɓi wuuro ko mbawɗen hen ko Allah waɗi ɗum ko noon tan ko Allah waɗi o heeɓi ana wawa moƴƴinde ko moƴƴani ama moƴƴinde Oumar Allah wanni mon ko moƴƴani merci so juuɗe yo ko woni ɓerde mum a jarama ko woni ɓerde mum ko yo iw ani wuuro ma nan kadi aɗa yarno aɗa yaafo baba yero jarno aɗa yarno aɗa yaafo mi acci aɗa yarno aɗa yaafo ya jogore jaam andi kam kadi ka joom jaam ɓolo an ko jaam wonema wora woy noon yara wora woy wora woy wallahi sa yimɓeɓe kono addo wuuro ngo gila dewa dawi ha joni leñol mako woni koye serdude am kala ko ɓeeɗo gummini